bandiraɓe min calmini mon moni kala inde mum e yettode mum no gonɗon e no gonirɗon émission sénégal men arti hande yewtude bandiraɓe ko raɓɓiɗi taw noon koye joljole ɗe waɗon gandi mardi le 13 waɗama journée sans presse woni ñalawma mo ganduɗa tawa manan jaydeji jaltata woni windoɓe woni manan kabaruji e kollirtaki ɗum waɗi e leydi ndi waɗi ɗum noon jaydiyankoɓe woni joguiɓe galleji téléji e radio ji e journaux ji e presse en ligne mbi oɗo régime garɗo koko woni koye ñengtade gam warde ɗumen haala ka noon heewi moni kala ene yiiri mo kala kadi ene jogui ndimagu ene jogui hattan wawde wiide wonko fawayam walla wonko jogori fawede am ɗum wona gonga mi dawani walla mi liggaki mbaɗa grève ɗum ko lawol kono noon ko namdal gotal jimmi namdade dendagal bandiraɓe sénégal naɓe kono dendagal bandiraɓe ɓe ganduɗa ko dilloɓe presse woni joguiɓe galleji presse télévision radio presse en ligne régime o woni koye ñengtade e warde presse sénégal e holi on fannu beele koɓe haɗaɓe haalde wiyaɓe ɓe mbiya ko ɗum ɗo kaalaton ko ɗum ɗo kaalaton on kalata ɗum on kalata ɗum on kalata ɗum joni ɗo yarete ko ɓuuri ko hewde eko haalete régime gonɗo ɗo henna o wi ko ene namdi dendagal organe gonɗo e leydi ndi ko yo yoɓ impôt noon cikkumi ko ɓiɗɗo leydi foof ɗo woni ene woniri ene foti wawde yobde impôt goɗɗum ko wona ɗum tan no ɓuuri ɓallorade pour mbasen tampinde koye men enen foof eɗen gandi télévision sénégal yahanno koye analogie ittama e analogie addama e numérique woni décodereji ɗi jiiɗon TNT hande gonɗi e galleji ɗi ko ɗon tan jiɗɗen adorade wiya noon kala sen télévision mo ganduɗa aɗa e décodeur o lewru fo so maayi ka poɗɗo yobde 1 million ka poɗɗo yobde 1 million on woni joɓata ɗum ko galle biyeteɗo TDS ɗum ko leydi sénégal jeeyi ɗum namdalam woni biyaɗo kala lewru ya yoɓ 1 million droit par ce que aɗane TNT o ya naw ɗum to TDS ko ɓen kuufi ɗeɗon golle lewru 1 million holko nawi ɗum ha million ngaji 12 ɗum woni namdalam gadanal soko tawi neɗɗo o ene yoɓanno lewru fo 1 million mum cikkumi rewetake 12 million kono namdal gongal ngal woni TDS ene joguino gardiɗo ene joguino directeur ene joguino ɓe wallodirta ene joguino ɓe liggodirta te kamɓe koɓe yoɓetenoɓe so lewru mayi te ɓe pawirano ɗo henna ko kala télévision so tawi lewru mayi gonɗo e TNT so lewru mayi yo addu 1 million kamɓe ɓe jamiranno ko yoɓe mbattu hakkille e téléji ɗi so lewru mayi moni kala yo addu 1 million gam TNT o joni noon kamɓe holko saabi neɗɗo jooɗo ha rewe million ngaji 12 ko wayno hitande lebbi 12 neɗɗo o yoɓani neɗɗo o arani yobde a yahani to mum gaddoyɗa a dartinani ɗum e nder TNT o wadde min e hakkillam dabbo ha woni hen ni ene ɓuura lebbi 12 wadde kamɓe ɓe mbaɗani golle mabɓe kono kadi joom télé o ene jogui hen part de responsabilité saabu aɗa andi lewru fo maydu ka joɓowo bandiraɗo dendagal télévision gonɗo ɗo walla radio hay neɗɗo goto e mabɓe wiyata lewru ma yimi ala ko jommi kurami yoɓata mboɗo fada ha lebbi ɗiɗi ha lebbi tati saabu aɗa andi soko tawi a yoɓani coura o ka kuppeteɗo aɗa andi so lewru ma yi ka poɗɗo yobde connexion aɗa andi sa yoɓani ka kuppeteɗo a marsata on banggue mais a yahat joɓoya
aɗa andi so lewru maayi ka jahowo joɓoya ndiyam galle mo gonɗa o aɗa andi sa yoɓani ka kuppireɗo so tawi ka luuɗo ɗo gonɗa ɗo so lewru maayi a yoɓat so tawi ko banggue joɓe foddeji ɗi ko banggue joɓe impôt ji ɗi soko tawi ko ɗum woni ñengtade e warde presse yo presse maayi so tawi ko joɓe droit ji leydi ndi ko ɗum woni ñengtade warde presse yo presse maayi presque presse wawa wonde ɗo jomunen ene liggo goto e mabɓe foof nde udditta galle mum o won cahier de charge mo fawana wonɗo nanodira wonɗo jaɓodira wiide min ngala doole min mbawa yobde ɗum wona dalil ɓe mbasa yobde so tawi en kaldat gonga saabu dokkat mami yeru neɗɗo saɗa naata galle e location a rokkat avance sa rokki avance a yoɓi lebbi ɗiɗi tati aɗa liggotono caɗele aduna keptimama a natti wawde yobde beele nattudema wawde yobde nde ene addanma rokkude daluylu e hattan wiyedema ya wona galle janano wiyatake noon a yaltinti caggal ni ko neɗɗo gantirɗo e hôpital maayi wiya hade yaltinede yo yoɓɗo lelinoɗo yo yoɓaneɗo lelinoɗo saka noon coppiɗi ɗum wi cundum bandiraɓe yimɓe yo kaldu gonga huno ko so haalani gonga caggal rawandu ɓuuri ɗum goɗɗum ko wona ɗum impôt koko foti yoɓede enen foof hay sinno ko en sukaɓe en kawri e on saaha sous préfet ene ara e wuuro yimɓe fo nodde wiye par carré moni foof ene yoɓa impôt enen en kawri e ɗum en kawri jawɗele ene joɓeɗe impôt hande ɗo yarete so tawi yobde patante yonti kala joom place walla joom bitik sa yoɓani ɓe mbaɗat kannare e birki ma ɓe gudda eɗen gandi ɗum ko waɗi ɗum neɗɗo koko foti yobde impôt eɗen gandi ɗum nenam gonɗo o to e waali jala nenam gonɗo o to e Thiangay oye gonɗo to e seeɗo Busoɓe oye gonɗo to e Hamadi Unare oye gonɗo to e Sinthiou Bamamɓe walla e wuuro Wongo walla e Kanel walla e Fummi Hara ene jooɗi e jeere ene fawi tabel mum taw tabel ngel fof sa calculi timmani 1.5 woni hen ko basalle woni hen ko follere woni hen ko jabɓe woni hen ko lingom ni foti subaka fof juuti ara ha yetto ɗum taƴan ɗum kayit itta 15 walla 30 walla 40 yoɓa bandiraɗo on kay fonno wawde yurmede wiye oto yob saabu ala yimɓe ne gandi tabal ngal timmani ɗum ɗon hole mon joguiɗo ɗo caméra mo jarata million ngaji o yummiraɗo tabel mum timmani hay temetete tabal ngal eko waɗa hen ko fof timmani ujunere e mone de woni mon joguiɗo micro jarowo ujunnaji 5 so tawi ko banggue yon job droit ji mi jaɓi mbiyon minen de doole amen ene gussi ene peebli yimɓe fof jooɗo ƴeewa to banggue publicité ji holno waɗete ha RTS tagal RTS kañum ko e laamu ngu wondi ene jogui budget wiya hankkadine kala publicité garɗo yo yaa e média privé o ɗum ko feere min de mi ala ko jommi kala lewru 1 million mi ala kono lewru foof mami yoɓ 50 yoɓa ga bu sappo yoɓa ga temdere ande aɗa jogui volonté o joom station d' essence yo yoɓ droit ji mum baɗɗo boîte mum dancing yo yoɓ transporteur yo yoɓ oyo commerçant jahowo Dubaï jahowo France jahowo Arabie Saoudite so ari yo yoɓ taxi ji muɗum o mo ganduɗa waɗata ko lotori yoɓata ko droit ji muɗum équipe foof pettowo e stade ene woodi ko ittete e wecce ɗo kala naalanke mbaɗowo concert walla soirée ene woodi ko ittete eko mbatta ko ɓeɗo pop yo ndendu ene joɓa impôt ji ene joɓa foddeji munen wooda woɗɓe wiiɓe minen min ngala doole minen min mbawa yobde leydi jogoto ɗum ko potal leydi jogoto ɗum ko nunɗal
moni fof noon ne jogui droit wadde grève téléji ɗi e radio ji ɗi so guddi ñande mardi hay goto uddani so wona joom téléji en e joom radio ji en kamɓe guddi ɓe mbi ɓe liggaki et pourtant de temps Abdoulaye Wade uddiɗo Sud FM o uddirno Sud FM par ce que koɓe pawi entretien Salif Sadio soko tawi mi juumani ɗum kay woni ko fonno dugede ɓe mbaɗi ko liggey mabɓe et pourtant de Walfadjiri uddama ɗo te licence mum waɗama ɗo retiré par ce que wonko ɓe mbaɗi divisé wiya ɗum frane waɗede divisé information ɓe dokkiranno ɗum jojji haɓede kono min mbawa yobde impôt kalane kam hol biyeteɗo ko patron de presse hol hen mo ala 4x4 kalane kam hol télévision mo gonɗo ɗo henna mo wonani 2e 3e 4e étage kalane kam hol patron de presse gonɗo ɗo mo jiiɗon ene jola e tata car rapide Ndiaga Ndiaye walla taxi manema fof ne jogui oto muɗum kala patron de presse gonɗo ɗo ɓiyum janggata koye école moƴƴo wadde so tawi eɗen kalda gonga dañuy wax dëgg rek te yàlla tax képp ku nekk ci réew mi te nga nekk doomu réew mi nga war a fay impôt fayal soo mënul fay global a waawaa yóbde pop nga dem négocier waawaa yóbde fof mboɗo wa yiɓirde ni min welanno kam tawa presse o fof koko waɗi dental gootal wiya hamin kaɓa e laamu o hamin kaɓa e RTS saabu RTS wawa wonde ɗo wona galle mo ganduɗa ko ɓiɓɓe leydi ndi fof ndendi ɗum jogo budget mum ha para rutto ene foɗodira e amen manan publicité ɗum de welanno ɗum haaɓe gonga ɗum haaɓe gonga hay goto kay ƴakkata cottadi yara kalubam RTS waɗi ɗum ɓe poti handude ɗum woni combat min combat o ko hadde RTS dañde marché ji mawɗi yo waɗe divisé e nder organe uji ɗi min ko ɗum paami ko ɗum jiimi heddi noon kadi kala galle gonɗo ɗo tawa ko galle presse wonanani ɗo leydi ndi wonanani ɗo leñol ngol wonanani ɗo wuro ngo wonani ɗo tan ko hoore mum il faut ça soit clair ko foti labde e noppi men hay sinno a jiide mabɓe yumma e baaba sa ari a addi publicité ka joɓo téléji ɗi pop ene jogui partenaire uji ene jogui sponsor oɗon jiiya ɗum aɗon jiiya ɗum so tawi noon ko yoɓete ko heewani charge ji mabɓe ne kewi woodi kono haaldirte kono ƴeewirte holno ɗum ɓamtorto wiide ko minen gonnoɗo sahatu campagne sahatu élection min dokki résultat ji moƴƴi ɗum ko liggey mon ɗum ko liggey mon ɗum ko koye mon liggonto ɗon moni fof yiɗi ko organe mum yo dañ visibilité kadi e temedere e capanɗe jeenayyi organe de presse nanɗo henna e wuro ngo nanɗo henna e leydi ndi joɓata employé ji muɗum ko foti ɗumen ko yobde hol keɓowo ɗo manan contrat CDI hol keɓowo ɗo contrat ni hay CDD nde keɓata tawanama yi wonɓe ganduɗa so lewru maayi mbaɗante ko coppati ujunnaji ɗiɗi ujunnaji tati ujunnaji nayyi so heewi passema ko hen jeeya wonni ɓe dokkatake hay passe comment il fait que ya wat émission télévision hay wuttima an soɗanta hoorema hay passe an waɗanta hoore maɗa joni kamɓe koɓe dañata ko holɗo nata koye compte uji mabɓe ala patron de presse gonɗo ɗo henne balowo e ardoise on ala gonɗo ɗo balowo e terrasse ala gonɗo ɗo balowo e réseaux sociaux kamɓe fof mbalta ko dow kamɓe fof ɓe jogata koye 4x4 uji baɗɗi ɗum ɗon mi jaɓi noon fof yo rende wiye RTS hanko dine ko ƴettata e publicité ko ɗi heewi mi jaɓi ɗum kono wiide tan min ngala doole yo ɓe jiiɗi ko warde min yo hay goto ɓe jiiɗa warde kala poɗɗo yobde yo yob kala poɗɗo yobde yo yob taxe impôt bawɗo wonde fof yo yob saɗa rewe a yoɓat sa ala jaaha mbaɗa négocier ƴeewaɗo joɓirɗa a wawa finde subaka jola e oto ma ɓuuɓɗo gara keeɓa bureau ma kuɓɓa kilimma
lewru ma en joɓa courant joɓa téléphone joɓa ndiyam joɓa essence mbiya a ittata e ko dañata ko aɗa yoɓa ɗum leydi ndi wawa wonde min no pamirmi mi haalani noon e inde hay goto min ko yiyandam tan en tant que ɓiɗɗo leydi Sénégal komi Sénégal najo min komi joɓowo taxe ji komi joɓowo impôt ji jiɗɗo fof noon yo liggo mo yiɗa yo wat grève kañum andi kono kam min mi yiyani fof ɗo fuɗɗi ha ɗo yarata ɗo holko régime o waɗi wadde provoqué yidde uddude téléji e radio ji e journaux ji et puis quel intérêt hol intérêt e guddugol télévision ngaji hol intérêt mo leydi ndi jogui hen donc ko perte état o so tawi jogori uddude téléji e radio ji e journaux ji ko perte wonande ɓe so tawi ɓen kam manan guddani ko famɗi foof lewru foma heɓ hay sono busat ala yaafede yimɓe gummaki dow asaman gona maleykaji gona jinneji mbawa wonde ɗo mbaɗa lobbugel munen mbiye kañumen so kaali ko boni coketake so mbaɗi ko boni coketake so impôt yonti joɓata ɗum wawa jogade leydi ko wonno ɗo ko foti tan ko nattude wonde ɗo ko wonno ɗo ko foti tan ko nattude wonde ɗo alay saago woni pop banggue mo gonɗa mbaɗa ko poɗɗa wadde ko ɗum tan woni ko woni hen yiyandam so waɗi ko gantiɗe haala he mboɗo ñaagui yaafuya kono min kam ma part personnel e banggam gisuma fenne mi yiyani hay nokku to état o yiɗi uddude journaux ji merci journal Le Témoin Mamadou Oumar Ndiaye groupe Le Témoin groupe Le Walfadjri ɓen liggey munen kadi finde wiya uddi liggaki nde ko pertement aɗan duppa courant kalis natta aɗan duppa courant mais kalis natani toute la journée aɗa waɗi manan journée sans presse d' accord combat o wona combat coɗmami cottumani so tawi noon won lobugel gonnugel ɗo won wonnoɓe ɗo ene mbaɗi lobby mumen ene keeɓa kalis hande mbi ko intérêt mumen koko waɗa menacé ene diwa ene doƴƴo ene kaala ko weli ɗumen nen ɗon min yiyandam paye ou fermé point barre